lalo waragare do annabo en Allah waddini bo himbe Sheikh Ibrahim en himbe yirrabe annabi sallallahu alaihi wasallam albarka Sheikh Ibrahim hebi dammugal maji mabbiti o yatazakkartu man huli wara kullihim qutu wa hum hajarun wal mustafa al qarmu yaqutu fa huwa tajalli zat bal huwa aynuha fa mulku al alim min hakaza malakutu وأين طوى من ذا وأين كلمه وأين الذي ناجى ومسجده الهوت توي تور سيناء توي كلم الله موسى توي وأين الذي ناجى ومسجده الهوت توي نبي الله يونس مجنون جملات دريد ليمو توي به ها النبي يجي بي الله رو ها وليد بي الله رو ولا تفوق غلاتون نلا ولا كان كو ياي كو سيكي وي ويندالو جلو كو سيكي أزمان جلو أرشو كرسي لو محفوظ عالم رجع عالم كروبين عالم ضوء الآخر عالم ذاتي وهي رفرف الأعلى وروي أن تحيات لله زاكيات لله طيبات الصلوات لله أنا موسى هبايلو موسى كم دوي على أرني أنظر إليك أباني على دارو هو سير رسولي تبكي من المال لأنك ميتا فلما تجلى للجبل فصار دكا أي مكوكا هو سير من وري تأي ورتيا مدينة ورتيا مكة وري ناتي الله وانجي أما هو سير ناتي to noy Musa bo waɗi o fa kharra Musa sayga ɗay manshiyan alayhi asi Allah ɗo yiyatako ta anana ɓe wiyama ɓe tarabiya ɗo wiya ɗo yiya Allah e wumɓe kono waari tarabiya man nabillahi Musa heɓa yi ko Allah waji fa kharra Musa sayga ɗay manshiyan Allah kam wangi amma hosere natti Musa natti a fami kañum gawsu wi o wi walaysa yura al quddusu bil ayni innama bi ayni al ama wal mahqi wa sa'i wa damsi quddus ɗo walaysa yura bil ayni innama bi ayni al ama to nabiyullahi Musa kam natti amma Allah ɗo yecci en ko wolidi ɓe maako kañum gawsu wi wa ayna tuwan min za wa ayna kalimuhu happelel annabi yiidi ɓe Allah ɗo toye tuuri sina woni ha toon toyi ha Allah wiyata Musa yani iqla na alayka fa innaka bil wadi al muqaddasi tuwa idhab ila firawna innahu tagha ɗo na pellel majum na pellel ngel jawmirawo wino nabiyullahi Musa وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي اتوكل عليها واوش بها على غنمي ولي فيها مآرب اخرى نابل الماجد هذا كم ثم قام قاب قوسين والنجم اذا هوي ما ضل صاحبكم وما غوي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى لو كم مقام قاب قوسين فكان قاب قوسين او ادنى او اقرب من ذلك فاوهى الى عبده ما اوهى جمر واحد محمد كو واحد Allah andinayi en yecce en ko yetti annabijo was yetti en goɗɗum suuɗi goɗɗum ban Aba Hurayra wi atani habibi jirabay ilmin amma aduma faqad basastu lakum wa amma al-akharu la qultu minha kalimatan laqad atu minha la yazbalum Aba Hurayra ɗo ko ɗon nder marɓe mawɓe filluɓe hadiseji annabi sallallahu alaihi wasallam Jabir ibn Abdillahi Abdullah ibn Umar Abdullah ibn Abbas Aishata Sayda Aisha afami Aba Hurayra ɓeɗon mawɓe filluɓe hadise januraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam amma o wi giɗo mako annabi hokkimo boroji andal ɗiɗi woto kam o we'iti an Abi Hurayra naɗo ɗum amma boro ɗiɗaɓo ɗo o wi to o wiyanno kalimawol ɗum ta'anno dande mako law qultu mina kalimatan laqadatu min hadha al-balum andal man ɗon Allah hokki modiɓɓe ɓeɗo ɓe hokki en andal majum ɓe yerni en ɗum andal man ɗon annabi hokki Sayyidina Ali o wi allimni shay'an atagarrabu bihi inda Allah subhanahu wa ta'ala yakunu dhalika shay'un makhsusun li duna sa'ir nas nulaɗo lam andina hunde nde ɓadorto Allah min tan herora andugo nde wala anduɗo ɗum yimɓe fu anda annabi joyi mo wi la ilaha illallah ha lafzol hadise feere o wi mo iqmi aynayka mumnu gitama mbiya la ilaha illallah o mumni o wi hande tati o wi alhamdulillahi Sayyidina Ali bo andini Hasanul Basri kañum bo andini Maruful Karhi kañum bo andini Habibul Ajami kañum bo andi Sariyu Saddi Kawliman Junaydu kañum bo andini Imam Junaydu ha zaman Junaydu on ɗum fuɗɗi yaji ko banni yimɓe temeɗe ɗiɗi ɓe capayi jeɗɗi ɗum waɗa zikri ɓe maɓɓa nder suudu haji zaman Junaydu kañum modi bo Junaydu na tariquhum qawm to enen ɗo en himɓe majum andal majum on ngal Aba Hurayra go kangal yetti en to haala en lori fayin do haala oɗo kalimawol se en maɓɓa wolde majum modi borumde ko Aba Hurayra ɗo kana mulqan fi sahati al masjid oɗo sakkini hoore mako ha jeyri julurde oɗo waali ɓikkon ɗo sala ɓeɗo jalamo ɓikkon pamaron ɗo jalamo ɓeɗo wiya majnun ginnaɗo se o laari ɓe ni o wi laysa bi majnunin o wi aljuu faqat o wi na ɗum ginnawol woni ham ɗum weelo woni ham Aba Hurayra dey weelo doƴƴimo oɗo waali o wi na ɗum ginnaɗo ɗum weelo to kañum en taskita boɗɗum en ndaara laawol maɓɓe man nongol wayi kadi wiyeego ginnaɗo ɗo woma sahibukum bi majnun ɓe wi annabi majnunun sha'irun sahirun kahinun i to ɓe kuɗi en ɗo toye ay ɓe to goɗɗo yinnama waɗi